Assalamu alaikum bandiraɓe wonɓe ɗo e nder leydi e wonɓe un peu partout dans la diaspora. Hande ko comité pour la résistance populaire mo ganduɗa ko goomu dariɗo guilay honorable député Farba Ngom nanga ñande le jeudi 27 février faade ñalawma hande kala kene yeehe kala kene golle e kala kene waɗe ɓeɗo ɓe jiiɗon ɗo en face de la caméra ko ɓen tambi golle ɗe hande min ƴettino décision arde ɗo yiide honorable député Aliou Dembourou Lella kankone koye membre e comité pour la résistance populaire guila golle ɗe puɗɗi kala kene yeehe kala kene golle kala kene waɗe ko minene makko jaadata ɓeɗo noon sa yi ma heptin hen hewɓe puisque ene woodi hen maire uji ɗi ganduɗa ɗi koye nder région Matam il y a des anciens ministres ene woodi hen député ji ene woodi conseiller ji ene woodi adjoint ji au maire ene woodi kadi sohaɓe ɓe ganduɗa mbaɗi dirigé structure uji jeunesse e nder parti alliance pour la république honorable député Farba Ngom hande yimɓeɓe fof ne gandi ko yeeya doole ene dumba puisque neɗɗo aussi wawa nanguede kene abbo hande lebbi jeenayyi oɗon tuumi ɗum hunde nde ganduɗa on mbawa yaltinde hay firnde wotere pawon ɗum e taabal walla kollon yimɓeɓe ha jeeɓi mbiyon ko ɗum ɗo saabi min nanguimo walla ko ɗum ɗo min dewire makko d' autant plus que kadi en jii temps uji ɓennude ɗi docteur eɓe to banggue cellal ɓalli mbaɗi des expertises médicales kolliri hande état makko de santé waɗani permettre o dumbe malheureusement ɗum ɗon foof malgré tout haɓene paye makko junggo haaɓe caali yaltindamo donc noon ɗeɗo balɗe min ƴetti jaɓɓal gongal c' est à dire hande yaade wadde rencontré nos guides religieux les responsables politiques la société civile ene wonde tous les sénégalais épris de justice pour yooɓe gar ɓe mbaɗa se joindre à nous pour wawde wadde dénoncer rigoureusement honorable député Farba Ngom toñangue nde fawande n'est ce pas minen noon kala jiiɗo démarche amen andi guila fuɗɗode faade ñalawma hande min gona bonnoɓe min gona ƴettotoɓe min gona duppoɓe min gona baroɓe tali constitution sénégal ko yamiri min totti min ko koye ɗum tan min jahata on a yiya organisé des conférences de presse min mbaɗi marche uji ganduɗa jiyama e aduna o foof waɗi faydagal donc hande ne kadi aussi min gariɗo e galle honorable député Aliou Dembourou Lella puisque kankone koye membre comité pour la résistance populaire d' abord ruttudemo teddugal mais surtout kadi hamin gandi minen makko ndendi golle ɗe ala kulli alin omo yiiɗi yiide min eto makko to woni ɗo ne wonno minen foof gose cakkude foof manano didorno komin renduɓe hamin coodi eyyi ɗum noon ko ɗum saabino hande garalamen ɗo min calmini bandiraɓe foof yewoɓe Windere TV min beltanima ɗumen hamin mbaɗa kadi lancé un appel vraiment eko fayi arde ko hamin tijji ko heewi kamin ganni wadde hamin mbaɗata kadi ko erango kala mbiyowo wimami yo ar vraiment ene waɗa tendre la mais hamin mbeɗa ɗum junggo ara yanta yamen ɓeyda min darde ɓeyda min cuusal ɓeyda min golle beele honorable député e dendagal hande dumbaɓe en mbaɗa cuuɗi dumbiri taw ko yaɓe doole en tooña beele Allah wallaɓe kota e galleji mabɓe ɓesguji mabɓe famille aji mabɓe tawaɓe celli haaɓe keesi ko ɗum wonno hande muujiba Allah jarama Oumar combat o kam wona yantude ko jeeyede hen e fuɗɗude ɗum e ɗaminade wortade hen so kellal ina woodi e gurdam ko ɗon mba gasiri foof te eɗen ɗamani so lamɗo Allah hawri hen inchallah mbo gasat e dow jaam ñaaguiɗen tan ko goomu ngu yo Allah waɗan en hen kisal e deeƴre e muñodiren noon ballodiren saabu kala mo ganduɗa poɗɗo yiyede jeen ɗum kala mo ganduɗa kadi ene yiyeteno a yiyani ɗum aɗa foti ƴeewoyde eko nangui joomum ko ɗum woni gondigal ko ɗum woni jahdigal ko yettude on ɓe wonɓe ɗo pop ha tengti Sam e aussi coordonnateur o woni monsieur le maire Aliou Ba oɗo mo ganduɗa aussi foof sababam jokkodirgal e men muɗum ko Farba woni sababu o kono o bonnani ɗum par ce que mbaɗo sikki hande galle Farba sukaɓe Farba galle mum e entourage mum mbiɗa sikki eɓe gandi won ɓurnoɓe nafede e onon ɓeɗo dariɓe te ɓe jiyaka hande kono noon ɗum ɗon fof en muñat par ce que gasat kala ko kesɗa ha jiiɗa faam ɗum ɗon ɓenni Farba heddi tan ko yaltude kala mo naati keddotoɗa ko yaltude te kadi omo wondi toon e ndimagu enen fof yahoɓe toon eɗen gandi tawaten ɗum koye ndimagu o waɗani tappale o changeani haydara c'est-à-dire que neɗɗo aussi koye hoddire yahata heddi tan oɗo groupe kombo groupe Wune kombo groupe Sens région de Matam
tawi ka jiɗɗo toon won hunde tawi takma moggade ko postoyel ma sa yantani oɗo e groupe ka perdowo ngel ɗon postoyel ɗum yo yimɓeɓe paam ɗum ɓe gara gila terrain o woɗɗoyani ɗum ɗo natti wonde tan boom farba ɓolo ɗum wonko woni hen goɗɗum ha heewi sababu o noon ko farba ɗum noon yo yimɓeɓe paam ɗum ɓe natta suudade ɓe natta moggade ɓe ganda woni ɗo tan ko Allah hay goto wawa ɗo wadde neɗɗo ko Allah hoddirani yo yimɓeɓe gum Allah gonɗina Allah ganda kala ko kewi ɗo ko jomiraɗo yaadi hen donc teɗen gandi ɗum ɗo gasat ha laaɓa so lamɗo Allah jaaɓi yawtata ni décembre hitande nde paaɗen so lamɗo Allah jaaɓi yawtatande tawa farba wondane men eko jahaten koye dow muɗum ɗum noon eɗen ñaagui noon président de la république kam waɗa élire Bassirou Diomaye Faye ɗum layat ɗum e jolfe que moom lañuy lancé appel diggante Pël ak séeréer diggante président de la république ak population diggante président de la république ak citoyen kon war na xoolaat bu baax a baax lan moo tee Farba Ngom fu mu nekk ndax Farba Ngom du n'importe qui waaye ci Sénégal yépp la bokk sénégalais la comme tout le monde buñ ko téyee lu toll nii te moom moo waxoon ne bu mu ñëwee dafa njëkk wax nañ xoolaat justice bi nu muy doxee defe naa ne waruñu jàpp nit téye ko lu mot 9 mois kenn du ci wax kenn du ci ad duñ ne yaa ko def wala defoo ko kon Bassirou yow la ñuy ñaan parce que yow la sénégalais yi élire bu fekkente ne jàmm ji ngay woote am na gëm nga ko te yaakaar nañ ne gëm nga ko réew mi bu nekkee ci dal ak jàmm ak salaam loolu mooy sa njiglaay te ñaanal nañ la mu nekk ci jàmm ngir yàlla ak yonent bi libérer Farba Ngom Allah jaaraama njaara Thank you.